assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Allah wallino en jangguino aba jada nani, en jangguino hawaza nani, en jangguino haɗaya nani, en jangguino kalamana nani, en jangguino saafada. ɗo kanoɗen ɗo windana men yaranno saafada ɗo nde wadde en paami abajada a ba ja da h wa za ha ɗa ya ka la ma na sa a fa da. ɗo jaranɗen abajada o woni hen ko allif e baajorɗo e jaatungu e deel. hawaza woni hen ko ha mawɗo e woow e zayyin. haɗaya woni hen ko ha tungu e ɗa koyngal e yanara. kalamana woni hen ko keef e laam e miim e nuunarak. saafada woni hen ko sooridu e ayna baaliɗo e faa toɓɓuɗo e daaridu peccuɗo. ɗo woni ko tongira dow ko. ɗo henne windandema arno haaɗi. hande kadi eɗen jokka bindol ngam Allah walluma jaawa gaynude. abajada ɗo haaɗi, hawaza ɗo haaɗi, haɗaya ko ɗo haaɗi, kalamanna ko ɗo haaɗi, safada ɗo haaɗi. ayi nani wona yiide ko ɗum ɗo woni ko tongira dow ga ko. abajada ma nani, hawaza ma nani, haɗaya ma nani, kalamana ma nani, safada ma nani. joni noon ga serda allif baajorɗo jaatungu piccuɗo deel hemawɗo woow zayyin ha tongu ɗa koyngal yahnara keef laamara mimarak nuunarak soorede piccuɗo ayna baaliɗo piccuɗo faa jorɗo daarede piccuɗo. ni foti ɗo jaranɗa hande. saafada rewi hen ko qara sata, ay qara ga ra sa ta, ga sata ay ga ra sa ta. nayneni ay ɗo wiyete saafada kaza sa ay sahaza sa sahaza ay sa saha za sahaza zagasha ay zagasha. abajada magasi karasata sa ha za ay ɗo ko za ga sha gasi. ɗum ɗo nani ko ɗo abajada haaɗi. ay kasata a jangina gaaf toɓɓuɗo, a jangina ara, a jangina siñiiƴe, a jangina taajorɗo. joni rennina noon ha wawa jaggande mo law gotol mbiya tan qarasata. a jangino suuni endu, a jangino ha cewɗo, a jangino raadel innira sahaza, a jangino ra koyngal, a jangino haydariɗo, a jangi sintoyoɗo piccuɗo innira zagasha ay zagasha. kasi wadde abajada hawaza haɗaya
كالمن صعفد أي قرصة سخز زغش أي قرصة وينكو ko ɗaaf toɓɓuɗo nani hakkunde ɗaaf toɓɓuɗo sara binde mbiya ƙaafara ɗone mbiya ƙaafara omon owñoɗo ara waylatako ara so adima ni ara waylaki oɗo sin e waylo seeɗa mbaɗani siñiije hakkunde mbiya siñiije sara mbiya sinara kanko ɓolo mbiya sinara ayi o gasi one ngara mbaɗani jubur mbiyata hakkunde jubur mbiyata o wattindo mbiyamo ta mbiya jorɗo ɗon mbiyata mbiya jorɗo ayi o gasi ɗum woni ɗa ra sa ta ɗo yeni timmi ngarna oɗo o so adima hakkunde sara gotum o ko noon so adima hakkunde sara ko gotum o so adima hakkunde sara ko gotum o noon ne waɗa wayla waylo holɗum mbaɗani sun endu o omoni sun endu so adima hakkunde bindol sun endu o wattidima mbiya sun endu alama wondi e sun endu ayi o gayni ni e foti ngarna oɗo one waylo mbaɗani ayi ha tongu ayi ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo ko ni wano ɗum ñaguɗa ñanden joni noon oɗo en toɓɓi hakkunde way toɓɓa mbiya ha ha mbiya tongu ay ɗo ko ha tongu mbiya piccuɗo ɗo ko ha ko cewɗo ɗone ko ha ko cewɗo ɗum ɗo piccuɗo ɗo ko ha tongu ɗo ko ha tongu piccuɗo ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo wadde o moni zadel waylatako so adima ko ni zadel ayi zadel o waylatako oɗo ɗakoyngal o rewi hen one zakoyngal waylatako ayi zakoyngal ayi zakoyngal e mun ɗo ko ɗakoyngal wonno toɓɓa mbiya zakoyngal ɗakoyngal toɓɓa mbiya zakoyngal ɗakoyngal toɓɓa mbiya zakoyngal ɗakoyngal toɓɓa mbiya zakoyngal waɗ ɓeeɗo ɗiɗi mbaylta ayi ɗo waylaki wona yi on paami de woni oɗo e o aɓen kam gonɗo heddi oɗo one ne waylo mbaɗon ni paami de nani ayi o e o nandi shintoyoɗo mbaɗani shintoyoɗo mbiya piccuɗo shintoyoɗo piccuɗo ari ardi wadde ngal ɗo alal gootal tonganimi abajada fof lawol gotol nogas e jeetati har feere jangetede qur'ana arab a ngali abajada ko nayi woni ɗo hawaza tati haɗaya tati kalamana nayi safada nayi ngaraɗo ɓasata tati sahaza tati ragasa tati waɗɗo joni mbiya goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo won nogas goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati nani ɗum ɗo abajad o allugal ala gootal tonganima ko jangete ko a gayni gollal ngal ɗo gootal ɗigginta
alif o moni, durba o moni, dia o moni, deelo o moni, oɗo hamawɗo o moni, oɗo wow o moni, oɗo zayyin o moni, oɗo ha o moni, ɗa oɗo o moni, ya oɗo o moni, oɗo kef o moni, oɗo laam o moni, oɗo nun o moni, mim o moni, nun o moni, oɗo saredu o moni, oɗo ayne o moni, oɗo fatoɓuɗo o moni, oɗo dad o moni, ɗone oɗo qaf toɓɓuɗo o moni. nani kanko wonɗo ko goto qaf toɓɓuɗo o moni windirte salama noon mbaɗanama kadi mbaadi makko ha labta mbaɗa gafara woni oɗo ara nani sinara ayi nani tajorɗo ayi o moni ɗum woni qasata ma ari garna oɗo zone endu ayi nani oɗo ay ha tongu peccuɗo o moni zadel ma nani eyen ko zakolngal ma nani woni oɗo o gayno ara ayi nani oɗo woni sintol e gasi ni foti ari ardi e gayni gafara ara sinara tajor hun endu ha tongu peccuɗo zadel zakongal gayna baɗuɗo peccuɗo sintol peccuɗo ngal alo gotal tongan mami ko jangete abajadam a fof ha laaɓi ƴettu kuƴol ma e karne ma ƴeewa bawɗo walluma no ɗum famorto lawol gotol joni noon so aroyama ñande wonde ngadi serde kolɗa tan lawol gotol taw itte abajada o hawaza haɗaya kalamana safada asa zagas o itte waɗe alol jorgal mbawa huccidde hen lawol gotol ɗum ɗo ka tan ganda so adima hakkude sara no wayata yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo moon guiɗo amadou moon ndera bool yayali ko Sénégal alhamdulillah on jaama wassalam